Allah subhanahu wa ta'ala waɗuɗo en julɗo, o nemini en neminago kende o kadi, waɗugol en mofte sakkitorɗen, mofte Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hara e nder ñentingol sunna Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ñentina waaju ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sakkitino innugol on, "Wa ballighu anni walaw bi aya." Haray inchallahu, haray hande ko welo welo njano, hande dimanche 8 juillet 2013 à Liège, e nder Belgique. Yo min recevu Oustaz Tayyib Ba ka salon maɓɓe tigi, tigi, tigi. Fii hennu, eɗen heɓi karamukoɓe, kohoɓe, kendeɓe kadi, iwɓe Guinée Bissau, maketeɓe Alpha Mouctar Balde, fii yo ɓe lando Oustaz Tayyib, ko honno Oustaz Tayyib, ko honno woni ngurdam Oustaz Tayyib, ko honno Oustaz Tayyib feƴƴiniri ngurdam mum ɗam, ko honno ɓe janngiri, c'est-à-dire taariha Oustaz Tayyib no timmiri. Hara inchallahu, ɗo emi fuɗɗo jonude karamoko en yewtere nden. Karamoko en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. No wawi présentade konno maake noon? Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Minen maake Alpha Moukhtar. Min jeeya ko Guinée Bissau. Min immi toon Allah daali e daaroji makko. Min ari ɗo he Liège, Belgique. Allah hawrini men ɗo e oɗo meɗen kalifa, timmuɗo kalifagal, mo annduɗa ɓurnam makko ɗum fof, totti ɗum ko ligganaade Allah e Nela sallallahu alaihi wasallam. Joni noon, min ari ɗo salminde mo, hiiraade mo, te kadi e faamde ko honno nguurndam makko ɗam worri. Hara julɓe ɓe fof no naftoro ɗum, kala giɗɗo makko e kala julɗo ɗo woni, hara no naftoro oɗo, nde ɗo yewtere nde min yewtata ɗo hannde ɗo e oɗo meɗen kalifa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ɗo Oustaz en ƴettu, konngol ngol haray mi annditinay fof Oustaz en haray heɓini fayda depuis début mois passé on haray ɓe wadde tournée européen, haray ko ɓe France ɓe ngemutunoɓe oɗo occasion fi udditugol place mo ɓe heɓi. Haray Oustaz Tayyib ɓe udditi juulirɗe bus, ɓe waɗi kadi muhadaraji buy e nder Belgique ɗo, e nder wano Bruxelles, wano Liège ɗo, ɓe waɗi kadi muhadaraji buy wano Hollande, ɓe waɗi muhadara kadi Genève, ɓe waɗi kadi muhadara e France kadi. Haray inchallahu, inchallahu, à partir de faɗɗi janngo, min waynodira e maɓɓe. Donc, ɗum ɗo woni occasion, yo min waynodira e maɓɓe, min inna ɓe wada an. Haray, assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ala toon. Alhamdulillah. Haray, Oustaz en, ɗo yo karamo ko Alpha Mouctar fuɗɗo yewtere nde. Haray taw no ɓe maakiri noon, haray ko biographie Oustaz Tayyib, fii kala neɗɗo yiɗuɗo diina l'islam, kala neɗɗo nodditoɗo Ahlu Sunna wal Jamaa, fii honno jooni innde mon nden nantike, fof nani innde mon nden. Kala inaaɗo Oustaz Tayyib ara no jiɗi. Oustaz Tayyib ko français janngi, Oustaz Tayyib ko arabe janngi, Oustaz Tayyib janngi ka portoɓe, o janngi ka arabe ɓe, haray fof no humpa. Ko honno woni golle Oustaz Tayyib tigi tigi? Ko da'wa tun, haray karamo ko en ɗo, assalamu aleykum, haray ko ɗum ɗon ko ɓen nande ɓe jogani. Bisimillah. Bismillahi rahmani rahim. Cheikh Oustaz Tayyib Ba. Ko adi fof hannde wonɗen ɗo ko e dimanche balɗe 8 juillet, lewru meɗen sabbordu suumay hannde ko 28. Hitaande 1434 hannde. Jooni noon, no Oustaz Abdoulaye maakiri ɗo ni, miɗen lamndii ɗo lamngal folowal Oustaz Tayyib. Aduna o fof noddi mbo, aduna o fof nani mbo. O yahi nokkuuli buy. Jooni miɗen humpa ko honto woni jibinande Oustaz Tayyib? Jam jiddan, haray ko adi adi kon taw e yetti Allah subhanahu wa ta'ala, joomiraaɗo yettoore nden, joomiraaɗo neemaaji mawɗi moƴƴiɗo e meɗen, tagugol en, waɗa en ɓiɓɓe Adam, suɓo en, waɗa en julɓe. Newinana en kadi e kulkanagol diina makko kan. Tawa kadi hara kono deftere makko nden e sunna nelaaɗo makko on, tawa kono no yiɗiri noon, no yarlori noon. Ɗiɗo ko neemaaji mawɗi ɗi yettirten mo. En juuli kadi e nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu da'in, kadi ɗo noddande Allah subhanahu wa ta'ala, seeditanaaɗo noddaango muɗum, jaɓanaaɗo kadi noddaango muɗum kadi. Haray, inchallah rahman, mi weltanike on moƴƴa e oɗo ziyaara mooɗon, bi maana seenagol haa ka an ɗo ɗin, bi maana weeɓitay an e ɗee ɗo lanɗe yowitiiɗe e fii diina l'Islam. Haray musiɗɗo mon on wiyeteeɗo Mouhammad Tayyib Ba, ko ɗum woni innde nden ko complet. Ɓay ko heewi kon ko Oustaz Tayyib, Oustaz Tayyib, haray ko Mouhammad Tayyib Ba woni ko mi wiyetee. Haray ko mi jibinaa ko Conakry. Haray noon ko Labe, e on ko Pita woni ko mi jeyraa, mawɓe men ɓen ko ɓe Pita, ka wiyetee Tomo Tuuma, e district Bullere, Misiide Tulal, oɗo noon ko Taani wiyetee. Donc, on yii ka puɗɗoode min ni Labe, ko farjinimmi ɗon ko ɓe yumma an haray ko ɓe Labe, dewal ngol haray ko Labe, ko wiyetee Sannu, bi maana sous-préfecture Sannu on, e hoɗo wiyetee ko Hurumbelen ko to woni ka yumma an ni. Donc, haray teɗen noon to Oustaz Tayyib jibinaa, Oustaz Tayyib Conakry jibinaa tigi. Hikki ɗon, en nganndi ko honto woni jibinannde Oustaz Tayyib Ba. Goɗɗo no jibinee ɗo, newo e nokku ɗo. Jooni noon miɗen faalaa kadi faamude ɗo tigi tigi on. Conakry ɗon ɗo jibineɗaa, ko ɗon ne'iɗaa, e kadi si tawii ko mawɓe maa ɓen on, kamɓe fof ɗiɗo ɓe wuurduɗaa, ɓe ne'i ma, kaa ko gooto e maɓɓe, kaa ko ka jananiri ne'iɗaa. Ɗum ɗon kadi, miɗen humpaa ko honno kadi ne'ireɗaa ɗon. Aussi, Jamil Jiddan, mi jibinaa Conakry, e quartier wiyeteeɗo Koleya, no wiyee Khourébe, ka takko ndiyan tigi tigi. E min njanɗi noon, mawɓe amen ɓen ɓay ɓe darni Koloma, ɓe seenike toon, min ngartiri toon. E haray mi ne'i e junngo maɓɓe noon. Yumma an e baaben an min sertaali tigi tigi on. E haa bi maana mi hellifaa, mi jombi, e ko min e maɓɓe wondi. Tigi tigi on kamɓe ne'i mi, mi ne'aaki e junngo woɓɓe goo. Donc mi ne'aaki e leydi goo, toujours kaka saare Conakry ɗon woni ko mi ne'aa tigi tigi on. E junngo yumma e baaben an kadi neɓaaɗo ɗo ko yumma feƴƴini, hay mi jombi, mi heɓi ɓiɓɓe njeeɗiɗo, ɓe yumma seedi, ɓe tini si tawi Allah subhanahu wa taala ƴettiti ɓe. On anndi tigi tigi on ko kamɓe ne'i lan, kamɓe ɗon ɗiɗo ne'i lan tigi tigi on. Namngal hikki ngal ɗo ngal kadi miɗen humpaa ɗo, Oustaz Mouhammad Tayyib Ba, jannde maaɗa nden, hari ko duuɓi jelu mantitiɗaa woni ko fuɗɗiɗaa naatirɗaa jannde? Ɗum ɗon ko namngal. E nder ɗum ɗon ne kadi, min yii a wowla français, no wowlirta kadi pulaarwal ngal ni, no wowlirta kadi arab on ni. Jannde nde min jannguɗaa nde français nde, kandi e arabe on fof, ko honɗum tigi, tigi, tigi ɓurɗaa janngude? Kadi janndeele ɗiɗi ɗen fof, jannde fof no jogii fannuuji. Ko fannuuji jelu jannguɗaa he jannde fof? E kadi français on e arabe on, ko honɗum idiɗaa dañde jannde? Jamil jiddan, e haray fuɗɗagol lan janngude, ɗum ko e naamuuji men ɗin, enen Fuuta Jaloo, ko annduɗen kon paykun toɓɓante law. Donc, mi seeɗani mi maandi fewndo mi toɓɓana Koleya, miɗo annditi ɗum. E mi janngi ba sini e on, ɗum o karamoko amen ɗon. Baaben an kañum en, ɓe janni lan ka alluwal ba sini e on, kañum e mawɓe amen goo kadi suuba wonooɓe ka amen ɗon. Ɓe janni lan ɗum ba sini e moƴƴa non. Awa, haa no ɓe naadirimmi non lekkol. Donc hari bafa mum ni, lekkol mum kun alanaa wonanaa hari no ka wiyetee Cité de l'Air, ley ka amen ɗon, aray taƴita rayji ɗen ara ley ton. Oustaz jogono ɗon ɓen non Oustaz Aboubacar Fofana, kanko sinci lekkol mum kun. Ko ɗon mi adaa naadeede tigi tigi on jannde arabu nden, tawi ko arabu tun. Awa, ko ɗon min janngi seeɗa ni, wi'a jooni haray jannde arabu nden ko yo hawtite e jannde français nden. Directement ɓe naadi men ka, ɓe itti men ka arabe, ɓe naadi men ka jannde français. Hari ɗon sen mi fuɗɗiti français on niveau telen deuxième année français. Donc mi janngi français tun tigi tigi on. Donc min na franco arabe mi waɗi. Mi fuɗɗono arabe, kono ko seeɗa ni tun. Mi aroyi ley to ka jannde français. Mi janngi ɗon haa mi heɓi examen d'entrée en septième. Ɓay mi heɓi examen on, mi ari collège Koleya, mi janngi ɗon seeɗa, mi artoyi collège aviation, mi janngi ɗon, haa mi gayni collège on ɗon, mi brevet on, e mi aroyi ka lycée Yimbaya, donc mi naati ka science sociale, parce que hari luural mum seeɗa no hakkunde am e baaba en am fii option ko mi doit janngude ko. Kamɓe anndi no yo mi wonu médecin jo, docteur jo. Machallah. Haa tawi noon min ɗum woni kaalan ko mi haalano wonde min ko science sociale on, ko haala kam ɓurani lan janngugol. Awa, tigi tigi on, mi suuɗitii ɓe, mi yehi science sociale ko mi faalaa kon. Mi janngi haa mi paasi 12e, ɓe anndoyi, ɓe ari ɓe yiltitoyi mi e science expérimentale ko ɓe faalaa kon. Mi heɓiri ɗum bac ji ɗin ɗiɗi. E mi naati ka université Conakry, mi ka faculté de sciences, kulliyatul ulum, physique, chimie. Donc mi janngi ɗon ko ɓanni hitaande, kono tawi ko ɗum ɗan faalaa. On saa'i mi change oyi option on, mi ari mi waɗi, mi ari ka faculté de droit. Donc on saa'i ko ɓen ka faculté de droit e sciences économiques et gestion. Donc on fannuuji bus tere ma senngo ka français hino jannge on faculté, matière ji yowitiiɗi économie, e matière ji yowitiiɗi e droit, kañum e politique, piiji bus janngete e nder on faculté mo min jannguno, surtout on saa'i ari jannde nden no moƴƴi, professeur ɓe no kelɗi, tawi piiji ɗin ko normal. Donc ko noon mi jokkiri ɗon haa en 2001, tigi tigi on mi gayni jannde toowunde nden telen ko français, niveau université o. Parce que hay diplôme ji tati yaltay ɗon, donc diplôme yaltay ɗon, ɓeyno noon e DEG, c'est-à-dire diplôme universitaire d'enseignement général. Donc si ɗon gasi diplôme yaltay no wiyee licence, si ɗon gasi diplôme yaltay no wiyee maîtrise en droit public. Donc ko droit public on quoi mi halmirno e muɗum, a yara faculté on no janngi. Donc telema ka français ko noon murano feƴƴiri. Amma noon telema jannde arabu nden, ɗum ɗon kadi Allah subhanahu wa taala wanno tawi karamokooɓe adiiɓe arde iwde Sénégal ari Lagine ɓen, buy e maɓɓe hoɗno ka amen ɗon. Hono Oustaz Tafsir en, e Cheikh Souleymane Mouhidine Ba en. Donc ɓen ɗon mo kala e mum mi ɓatti jannimmi, ɓen ko Allah subhanahu wa taala arsiki ɗum e anndal e fannuuji sertuɗi. Parce que woɓɓe maɓɓe jannginan calcul ji arabe o, wona Cheikh Souleymane Mouhidine Ba, e kañum honno winndirte sifa ɗin piiji, wano wa Oustaz Tafsir Bari ɓe janna aqida finnde nden, e kañum e maddaaji fiqhu goo. Donc ko noon mi ƴettiri e junngo karamokooɓe e ustaasiiɓe ɓe mi heɓi. Donc woɓɓe maɓɓe kadi jannimmi tajwid on, sellingol jannde Qur'aana nden hunjo, wano Oustaz Bousri, ɓen ɓe walliti kala e on domaine moƴƴa. Juzuuji am arani mi hunji ɗin e Qur'aana on ko junngo maɓɓe e mi hunji. Donc ko noon on tigi jannge ɗum haa dawraaji ɗin watti arde. Tigi tigi on ko dawraaji ɗin ɓuri formaade e muɗum, wano An-Nadwatul Alamiya Shabab al Islami. Donc ɓe organisayno dawraaji moƴƴi. Kala ka ɗum nemmino, haray baaɓe ngal no geli fii muɗum, ɓe naɓa e lan, si tawi duuɓi an ɗin hewtaali, ɓe jeeja haa ɓe jaɓiran mi kara han. Mais ɓe acceptan mi tun, Allah waɗa mi yaha, Allah waɗa polgal e ɓantal mawnan e nder muɗum. Donc sifa ɗin dawraaji, ko ɓanni dawraaji 30 e mukhayyamuuji muɗum, nachataatiji njani yowitiiɗi e formation e janngugol ko ɓuri 30. Mi tawaama e mum, mi jogii ko yoni wona diplôme ji 30 e ɗum on domaine ɗum. Machallah. Ɗin dawraaji. Donc goɗɗi ɗin kadi haa ɗi watti yaltude ka yaasi, goɗɗi ɗin naɓi mi wona Dakar, dawra molnaaɗo mo mi yejjitata, no wiyee Ad-Dawra al-Iqlimiyya li Takwini Du'at wal A'imma. Donc shaykhuuji molnaaɗi aduna Allah yankooji e janniima min heɗike ɓe e telema on fannu ɗum. Donc haray jannde arabu nden ko nii e on tigi évoluiri e muɗum, ko nii on tigi yaari e muɗum. E sabu yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala e dokkal makko mawngal, e on tigi janngaali ka yaasi, fof ko ɗon janngi. Français on mi janngaali ka yaasi, arabe on mi janngaali ka yaasi, fof ka men ɗon kadi. Mi janngaali kadi wano a Kindiya ma Sere Kole ma ɗon, fof ko Conakry ɗon, ka milieu men ɗon tigi tigi on. Ko noon Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴori on tigi, e sabu wakkilaare moolanaande baaba en an, kañum e yumma an tigi tigi on. O wanno fewndo ko wiyetee paykoy ko yaltata ni fija ɗumanno, min mi heɓaali on tan tigi tigi. Alhamdulillah, Ustaz. Aɗa Reeti goɗɗo wi Konakiri, Konakiri asli ko ma fof ko Konakiri ɗon yalti. Jooni noon, min faala anndude ko hokko miijaniɗaa Konakiri. E Konakiri, jannde maa nde fof ko ɗon, français o, arabe o, kala han teddule ɗe fof ko Konakiri ɗon yalti. Jooni ko hoko woni miijo maaɗa e Konakiri? Bien, Konakiri ko saare nde mi anndi, saare nde mi yiɗi, nde welanam moƴƴa noon. Alhamdulillahi, ɗum kadi koreeɓe am ɓe mi hawri ɓen fof, ka lekkol leƴƴi ɗin fof, Sosooɓe, Maninkaaɓe, Foresiyeeɓe, ɓe fof mum meɗen naɓidi, naɓidal moƴƴungal, naɓidal laɓaangal. C'est-à-dire, si tawii lan Konakiri no waasi linngi ngi waɗaama ka nder ndiyam, hay ko mi libre, ma relation ji miɗo anndindira, miɗo naɓida saare nden no welalan ko o wiyetee Sosoli e ɗuma, min, mi anndaa ɗum e saare nden, ko nde welata lan kon, ko mi yiɗi nde kon. Haray ko mi yiɗani Konakiri ko sukaaɓe koreeɓe an e miñiraaɓe an e miñito miñiraaɓe an, haray ko mi yiɗani ɓe ko janngugol, ko ɓe janngu, ɓe annda diina maɓɓe kan, ɓe jannga, ɓe annda kadi science o, ɓe annda no ɓe wuurira, ɓe waawa wonde sabu no saare no Konakiri ɓantora, no Konakiri yaara yeeso, hara ko e hoore ɓuttu, hara ko e hoore teddungal, hara naa e hoore woni e sifa ɗin piiji tigi tigi. Bisimilla, Oustaz, jooni a yeetike ɗo seeɗa fii conférence ji yaltugol. Conférence ji jelu maanditiɗaa ko yaltuɗaa? E honde tuma fuɗɗiɗaa yaltude ɗi conférence ji yahgol e nder conférence ji Afrique, conférence ji leyɗeele arabooɓe, e gaño diplôme ji, ɗum ko honde hitaande fuɗɗi? Hara ko honno tooniɗaa? E kadi ko conférence ji tawi jelu maanditiɗaa woni ko yahuɗaa, gañiɗaa, heɓuɗaa diplôme? Ila ka Qur'aana maaɗa, haa e gannde ɗen fof. Haray tigi tigi on fuɗɗagol la yaltugol Lagine, tawa yaltande nden ko fii waɗgol yewtereeji Lislaam ma tawegol fii ka fii diina ɓantete. E ɗum ko 98, 98 wonno ko mi wanno première sortie an vers Dakar, Sénégal, mi adi ardude e fii yettinangol Allah subhanahu wa taala. Donc, en 2000 kadi mi arti kadi Sénégal, mi waɗi conférence ji moolanaade wonɓe kamɓe ko tedduɓe leydi ndin, accanaaɓe ɓe tawata kamɓe déjà ɓe ɗon yaltude leydi, kono kala anndeede Suleyman Sifaɗo Oustaz Abubakar Janke, wano Oustaz Aliou Guèye en, wayteeɓe no sifa ɓe wayi, e haa Oustaz Taïb Socé tigi tigi. E mi anndina maɓɓe Cheikh Hassan Seck, Cheikh Hassan Seck, kanko mi moolna ɗum jiɗo Qur'an o, kadi français, anndaa ɗum moƴƴa ka jamaati Ibadu Rahman. Hay ko sakti arde Dakar ko mi yiidi, mi waɗi conférence moolnaaɗo. Ko on ɗon kadi mi wadduno dawra, o dawra important mo mi haalani on aade a dawra criminel takwin to arto la himma. Hari ko minen ɗo sansondirayno jullugol nan ɗon jemma on sahi hari on tigi no ɗanni bel ko hunji kon tawi duuɓi ɗin toɓiraano. Awa, donc, ko on kadi yo, c'est-à-dire mi wonno impressionné e Cheikh Hassan Seck, e ko wanno o waɗa conférence e français, e mo hunji Qur'an, kanko Mauritanie o janngi. Donc, mi hawra on dawra ɗon permettant mi yiidugol e karamokooɓe accanaaɓe e nder aduna on, hakkunde jannduɓe men ɓe, wala docteur Ahmad Dialbat, e wala docteur Hijraji, docteur Hamidi, e karamokooɓe saoudien ɓe kummaluɓe jogiiɓe on doctorat ji ɗiɗi tati e formation maɓɓe kamɓe tun. E ɗum ɗon fof impression la moƴƴa yiɗinimmi huunde nden, c'est-à-dire tawi ko ɓen ɗon mi reeni, c'est-à-dire lan faala wawde wa maɓɓe hewtagol ɓe, jogiiɓe doctorat ji tati, tawi on sahi hara min mi alaa shahada, sa no wiya telema sengo dawo. Karamokooɓe goo kadi noon, Oustaz Mahmoud Bousso, e donc on ko membre jury international, kala ka Qur'ana dartinte e nder aduna on, biye makko on tawa. Donc ɓen fof yiɗanno moƴƴa, ɓe teddinimmi, ɓe weltorimmi, haa mi waɗi émission ji ka radio ji Dakar toon, ɗen mi annda moƴƴa, sabu huwondirgol lan e maɓɓe. Donc, première sortie, yaltugol Lagine on ko 98, ko mi arno Dakar. Amma yaltugol noon jooni, hara ko ardugol Europe, États-Unis on, e yaltugol yaha ka leyɗe Arab. E en 2002, mi yaltuno, mi yehi, mi dañƴini entre 2002 et 2004, ratata ko ɗum e mum, ko mi ari ka concours international dartugol Qur'an on wonnoɗo Tahran on. Donc, ɗum ko République Islamique d'Iran. Allah subhanahu wa taala moƴƴi e men, wonani en teddungal moolanaangal, parce que hari candidat ɓe arnooɓe ɓen fof muɗum ko min ɓe nanninnooɓe on sahi. Ɗum kadi waɗani ouverture moolanaaɗo hakkunde en e saykuuji ngoni e arɓe tawa e muraadu mum, tawa ko ɓe adi nanayno innde mum, no jiɗi si tawi yiida e mum, tawi min joddoto nokku gootu min hiirita. Machallah. Wona Cheikh Rafid Moustapha Ghalwash, ɗon on saari ko numéro 1 aduna Allah fof waawgol janngol Qur'an. Kañum e Cheikh Abdoul Aynayn Chacha, on ɗon Cheikhuujo janni Cheikh Abdoul Basit. Donc, minen soƴƴidayno ɗon, ɗen ittita koɗe, yewtida kadi e karamokooɓe ko wona Cheikh Hassan Ba Juuda, jeyaaɓe e karamokooɓe winndooɓe programme ko janngetee kon ka Kulliyatul Qur'an Jamiatul Islamiyya, winnduɗo defte. Donc, ɓen fof jonnano opportunité, mi yii ɓe, mi yii da'a on, mi yii programme ji maɓɓe niveau international on, mi yeeli wawgol wa maɓɓe. On gelike. Donc, ko noon ardi. Amma hakkunde Europe e Amérique, honto mi adi arde? Ɓa gasi, gasi, inchallah. Min faala lamndaade, min nani Qur'aana maaɗa o, Qur'aana o, Qur'aana o. Min faala lamndaade ɗo, o Qur'aana o, si ano reeni mo, walla a reenaani mo? Ano jannga mo jannde reenɗo Qur'aana. Ɗum noon no jiɓi jamaa on buy. Si ano reeni Qur'aana o, ka a reenaani. Gasi, inchallah. Haray ko ɓe lanndi ko est-ce que miɗo hunji Qur'an, ka mi hunjaaki Qur'an? Haray tigi tigi on, Alqur'aanaare nden, mbii mi fuɗɗi programme da'wa on, mi seeɗa, mi waɗa Alqur'aana affaire a janngo. Janngugol nde, rewtagol nde, ndaarugol defte tafsir e muɗum. Mi fijiraali fii ɗum tigi tigi on. E miɗo weltano ɗo baabe ngal, parce que ko yeeyuɓe parcelle ji maɓɓe ɗiɗi ɓe sonni mi defte. Donc, no jeyaa ko tafsir ke jane, yaaki toraɗo on tafsir Ibnu Jarir Tabari, jallad 14, on Jamiul Ahkam, Imam Qurtubi, jallad 20, Jamiul Bayan, honno wiyete, on ɗon Jamiul Bayan, ɗum tañini ko tafsir Ibnu Jarir Tabari, on kañum e Fathul Qadir, siko ɗen defte ɗi Shawkani, kañum e tafsir je, on no wiyete Adwaul Bayan, Cheikh Mohammad Amin Singeti. Fayde tafsir je ñana yaaki firdiraaɗo Qur'an, Sayyid Qutb, ɗen fof defte tafsir je moolanaaɗe, wadde no Ibnu Kasir on kañum e oɗo, Safaru Tafasir, Aysaru Tafasir, ɗen ɗon fof mbaawi ngal soodananno ɗe. Tawi mi ndaara ɗe moƴƴa, tawi mi révisay ɗe, tawi na humpa moƴƴa ko Allah subhanahu wa taala yewtata kon. Donc, haray mi janngii nde, nde fof mayre, donc, kono aslan ɓay haray ko woni haqiqa ko laaɓi kon mi njaaki nde. Ko woni tun haray Allah subhanahu wa taala no hoddiri miɗo taaki e mayre moƴƴa, no miɗo wowondiri e aayeeje mayre on. Donc, si tawi kala aaya wonɗo nder ton mo mi faala, lan mi waawi anndude ko to place ko to woni, mi ƴetta mo. Ko heewi kon kasi mi ƴetti mo, anndugol maana makko kadi haray wona karmo ko wona tafsir ji wona tati nayi, miɗo waawi heɓude maana e aaya gooto tawa hara mi yi'ino. Donc, ko sifa noon. Mais aslan haray mi njaaki Qur'aana on ko fof makko. Namdal hikkingal ɗon ngal, Oustaz Mouhammad Tayyib Ba, ko honde tuma fuɗɗiɗaa jammeede Oustaz? Hari ko duuɓi jelu jogiɗaa nde yimɓe ɓen fuɗɗi ma anndude Oustaz Mouhammad Tayyib Ba nootoɗaa? Emin yiɗi anndude kadi, Oustaz anndiraa ko jannugol. E dow ɗum ɗon ko yimɓe jelo jannuɗaa ɓe maanditiɗaa hara ɓen ɗon no lolliri e piiji ɗi jannuɗaa ɓe ɗi. Ɗum ɗo kadi min faala ɗum feññinaneede seeɗa. Gasi, inchallah, haray mi wiya Oustaz, haray mi siwa heɓde duuɓi 20. Min na Oustaz tigi tigi on. Haray mi siwa heɓde duuɓi 20, si mi inna Oustaz. Donc, amma ɓe mi janni, donc ɗum hino ɗuuɗi, parce que Allah subhanahu wa taala wanno ko on mi fuɗɗi mouvement deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on e nder koolol mon, haray miɗo jeyno e karamokooɓe yaakitoraaɓe e jannooɓe rewɓe. Ko yaata wonno rewɓe 400 ma ɓuri aden janni on sey. Donc, hari kadi baaben an, ɓay ɓeeɗa karamokooɓe ɓen ari, ɓe fusuno cuuɗi maɓɓe, ɓe waɗi lekkolji, ɓe jonni karamokooɓe yo ɓe jannu. Donc, hari on lekkol baaben an ɗon, mi jannayno ɗon jemma. Mi jannayno ɗon jemma, sukaaɓe mokobaaɓe bus arayno, e mi janna ɓe bus. Mi fuɗɗanike ɗon maddaaji wonɗi important, wano qawaid lugal arabia, nahwu e sarf e ko waytata sifa ɗum. Kañum e fannuuji goo ɗen, Mi jannii ɗon muraadu moƴƴuru. Donc, kono mi heɓaali tigi tigi on taalibaajo mo mi duumodi e muuɗum haa juutoyi, mi janni mo defte buy ɗe timmi e junngo makko, mi waawata wiide oɗo ko taalibaajo am principal. Kono yimɓe pus e nder aduna on, so yiidi e maɓɓe, en nayi ko serta e ɓe jannini. On ngelike. Donc, kono ɓay haray mi waɗaano duɗal spécial, mi jooɗi, parce que hay min tigi ko mi wonɗo janngude, mi yahay ka l'école, mi ara, mi yahay université, mi ara, donc mi yahay kadi e daawa on. Hari programme am on ko jannugol ka l'école amen ɗon jemma, si futuro juulaama, kañum e jannugol kadi diksin e taalibaaɓe kelɗuɓe sukaaɓe no diksin wonɓe jannude hannde, kamɓe kadi, ɓen kadi jannii woɓɓe goo kadi, ɓen ɗon kadi mi jannii ɓe. Donc, hay taalibaajo an goo ko mi satti yaade telen e honno Afrique Centrale to, e Congo Brazza, mi yiɗi ɗo e taalibaajo mo werno on say tawi kanko ɓurno foorde e nder classe o, no wiyee Cheikh Omar, tawi kanko kadi, déjà o muutino ɓay mo marno hakkille, o faamuno ko mi jannayno mo, ko mo jannude toon ɗon e Congo Brazza toon. Donc, sukaaɓe buy kadi ɓe tata ɓe mi jannata e ɗi rencontre ko ɓe inta camp national de formation islamique, cours ji waɗete e konti l'Association des élèves étudiants musulmans de Guinée, jiwɓe mum e sukaaɓe mum buy mi jonna e cours ji e ɗin dawraaji e sifa ɗin piiji, e arooɓe kadi e dimanche ɗen ka suudu mi jonna ɓe cours ji ko e arooɓe consultant mi. Donc, ɗum souvent so tawi lan Conakry haray ko sifa ɗum mi jokki. Kono haray mi ciblaaɓe, mi nanngaaɓe, min ni ko taalibaaɓe. Donc, ɗo woni haaju on tigi tigi on. Alhamdulillah, jooni noon en puɗɗooni ɗo piiji njani ɗi. Piiji njani ɗi woni da'watul islamiyya. Min faala anndude ko honde tuma fuɗɗiɗaa da'watul islamiyya o. Gila ɗon Conakry ɗon, haa nder Guinée on. Min faala anndude ko honde hitaande maanditiɗaa nde fuɗɗiɗaa da'waaji ɗi. Hari kadi ko duuɓi honno yaarata nde fuɗɗiɗaa da'wa o? E kadi ko hon fuɗɗagol o da'wa? Ko a yiino yimɓe no waɗude da'wa, an kadi joni ka ɓernde ma miijitagol no moƴƴi waɗuɗaa? Ka ko an tun jooɗi, Alla addi e maaɗa oo ɗoo fiyaake tun, miijitiɗaa e ɗum ɗoo ko moƴƴere ni an waɗude. E honto kadi e leyɗe men ɗen, haa e quartier ji ɗin, haa e nokkuuji ɗin, fuɗɗiɗaa waɗude première da'wa maaɗa o? E honde hitaande kadi, e hombo nokku? Aywa, haray fii nde mi fuɗɗi da'wa, maa ko ɓe mi yiiri da'wa, min mi innay tigi tigi on ko e nder da'wa min mi janɗi. Hay so tawi na ko e nder da'wa min janɗi, parce que mi maanditaaki min nde mi fiɓi juuɗe. Donc, wiyete kon fiɓooɓe juuɗe maa ko wonaa ɗum, mi maanditaaki ha nde mi fiɓi juuɗe fii juulugol, parce que minen min finu ka galle baaben amen, e kooloo men, min tawi hino ustaasiiɓe ɓen, hino karamokooɓe ɓen. Min yii ɓe. Ko ɓen ɗon min adii yiirude e noddangol Allah subhanahu wa taala, kañum e jannugol e waɗugol da'wa, hari kon paykun ko kunni. Parce que min depuis paykoyaagal an, hari si mi yii ko kelɗi ni, mi sunoto, haray lan faala wawgol wa ɗum ɗon ma ɓura. Donc, ɗum ɗon hari karamokooɓe ɓen ko mi yiyaynooɓe ɗon kon, ɓe weƴƴitanee, ɓe jogoo micro, ɓe yewtata kon paykun ko kunni. Hari min kala yelinoo, bi maana ñande goo waɗiranagol sifa non, woola ko ɓe woolta kon tigi tigi on. Amma noon nde mi fuɗɗi waɗugol bayaan, miɗo anti ɗum ka Oustaz Paate en ɗum wannoo, e ɗum ko e nder Kaporolaay on. E hari on say ko mi wonnoo pay, ko mi wondayno e groupe Oustaz Paate en, ɓen kotiraaɓe han, e Oustaz Abdou Salam en, e Oustaz Mouhammad Lamine Sow en, karamokooɓe Jamiat Nasrul Islami ɓen. Mi yiyayno ɓe, kamɓe arayno janna ɗon ɗen. Donc mi yaadayno ka maɓɓe, mi janto ko ɓe wolta arabe kon, e tawi ko mi impressionné, tawi hino wela lan, tawi kadi hiɓe ɓannitin, ɓe waɗa lan paykun maɓɓe tigi tigi on, ɓe wikkaaki lan. Awa, ko e nder ɗum ka Oustaz Paate mi fuɗɗi e waɗugol yewtere l'islam, ɗum ko télé wano en 1990. Ɗum waawi waɗde. On faami, on sahi hari mi heɓaali 20 ans kadi. On faami. Ɗon on sahi. Miɗo anndi déjà ɓay ɓe inni mi yewtu, mi jiɓi ko mi yewta. Première conférence an ko mi haali ko fii télévision, e ɗum waɗi golta pay ko e nder télé haa kuyɗa ma sifa, c'est pratiquement mi anndaa ko mi wola. On faami. Mais ko wano noon Allah subhanahu wa taala tawi nanndi o waɗi ɗum O newinani lan fii muuɗum, on tigi jokkiri noon telen ma senngo daawa on. Donc, Conakry wi'ugol ko honto mi waɗi bayaana, mi sikkaani nden juulirde no woodi e nder Conakry, darnaande haa gasi taa nde juulaama au moins hay si tawi ko wonaa duuɓi ɗiɗi, nde tawata hara mi hewtaali e mayre, mi yottinani Allah subhanahu wa taala e nder Conakry on. Bon, amma leydi ndin fof mayre, Lagine fof, si wonaa telen ma senngo Haute Guinée on to, e kañum e Guinée forestière on, e Guinée forestière on ko telen ton ton. C'est-à-dire Haute Guinée on, Guinée forestière on woni mi yaraani, mais ko heddi kon fof ko wiyetee Basse-Côte, kañum e Fouta on, wonno Moyenne Guinée on, ko ɓuri kon mi yahii e muuɗum, région ji njani ɗin fof, mi yahii e mum, mi yottinani Allah subhanahu wa taala. Haute Guinée on, kankan mi waɗi Kanafi nde wootere, au compte de l'Association des élèves étudiants musulmans de Guinée. Mi jonni cours ji, mi waɗi conférence ji e muuɗum kadi. E Afrique, ko leyɗe jelu manditiɗa waɗuɗa bayanaaji maaɗa? Bon, e nder Afrique on. E nder Afrique. Ila Guinée on, haa Angola, haa ka haaɗi fof. Aha. Ok, e nder Afrique, mi waɗi conférence ji Dakar, e mi waɗi conférence ji Banjul, mi waɗi conférence ji Bamako, mi waɗi conférence ji Sierra Leone, e mi waɗi conférence ji RDC, c'est-à-dire Kinshasa, mi waɗi conférence ji Brazza, ɗum woni Congo, Congo Brazza, e mi waɗi conférence ji Angola, c'est-à-dire Luanda, mi waɗi conférence ji, bon, taƴini tun Afrique on, ko telen ma waɗi pays ji ɗo, e mi waɗi conférence ji, ko mi annditi kon ni ni. Mi waɗi conférence ji Abidjan, mi annditi ɗum. No gasa e nokkeeli goo e nder Afrique, mais principalement e ɗee ɗoo leyɗe, mi yahi e majje, e mi yottinani Allah subhanahu wa taala e muuɗum tigi tigi. Alhamdulillah, jooni kadi naaten Europe o. Ko honno ɗi bayanaaji ɗi hewtiri Europe? Ɗi yahi haa Amérique, yahi haa Canada. E honde kadi leyɗe Europe ɗe ɗiɗa waɗude bayaana? E honno kadi, e honde hitaande kadi manditiɗa, fuɗɗiɗa naatude bayaanaaji ɗi Europe ɗo? Bon, e nder Europe, ko mi adii waɗde bayaana Europe ko Bruxelles. Ko Bruxelles mi adii waɗde bayaana, ɗum ko tenen 2010, si je ne me trompe pas. Donc, amma ca'e Europe ɗe mi waɗi bayaana e mum ɗen, ɓe mettani lan limugol tigi tigi on. Parce que e nder Belgique tun, donc ko Courtrai, ko Anvers, ko Liège, ko Mechelen, donc ko Bruxelles. Donc haray ɗum ɗon wiyen Belgique on, no yondinora ɗen noon, ɓay ko ɗum noon anndituɗen. Donc wano a Portugal, mi waɗi Lisbonne, mi waɗi Portimao, mi waɗi conférence ji Armação da Pera. Donc sifa wano noon kadi e nder Espagne on, mi waɗi conférence ji Madrid, mi waɗi conférence ji Barcelone. Donc e nder Allemagne on, mi waɗi conférence ji Dortmund, mi waɗi conférence ji Berlin, kañum Francfort. E nder France on, mi waɗi conférence ji Paris, laabi buy, ariiji buy, mi waɗi conférence ji Bordeaux, mi waɗi conférence ji Lyon, mi waɗi conférence ji Saint-Étienne, e kañum e Orléans. Mi tañiri ɗi ɗo, mi annditi telen ma senngo Paris o. Donc wano Angleterre, mi waɗi conférence ji Londres, mi waɗi conférence ji Birmingham, mi waɗi conférence ji Leeds, mi waɗi conférence ji Leicester. Donc sifa wano noon. E nder Hollande on, mi waɗi conférence ji Tilburg, mi waɗi conférence ji Amsterdam, e sifa wano noon. Ata kadi on pays ji, bon, wano Suisse, mi waɗi conférence ji Genève, n'est-ce pas? Luxembourg. Donc Luxembourg, ta ko men ɗo, effectivement. Donc haray mi wata préciser ville ji ɗin fof ɗi mi waɗi conférence ji ɗin Europe. No mi mantaaki ɗi fof en réalité, kono ala kulli haal fof mum ɗo e yewtereeji an ɗin Europe ɗi ɗuuɗi moƴƴa. Donc so amma Amérique, ko mi adi yaade toon ko en 2008, mi adi yaade Amérique, mi waɗi état ji 10. Donc anndi toon noon état kala no mari ca'e ɗuuɗuɗe ɗe mettuɗe sifaade. Ɗo haray en catoto ca'e ɗen, yewten fii état ji ɗin. Parce que ca'e yewta état ji ɗi, yewten ca'e ɗen, haray ɗum ƴettana en tan moolnaaɗo. Donc haray Bon, donc, Amérique taw, haray waɗi conférence ji Washington, waɗi conférence ji Maryland, waɗi conférence ji Baltimore, waɗi conférence ji New Jersey, New York, kañum e Atlanta, ɗum ko e nder Georgia o, e kañum e Chicago, kañum e Memphis, e Indiana, e kañum e Boston, ɗum ko état Massachusetts on, e si faɗe leyɗe tigi tigi, on tigi waɗi conférence ji muɗum moƴƴa. Amma Asie, waɗi conférence ji Chine, e nder Chine on waɗi conférence ji Pékin, waɗi conférence ji Hong Kong, waɗi conférence ji ɗaɗe honno wiyete, Guangzhou, e sifa ɗum, e beru pays arabe ɗe Allah subhanahu wa taala hoddiri yo mi tawe e muɗum, e ko fottete e mum, e ko yewte fii diina Allah kan subhanahu wa taala. Ustaz, jooni ɗiɗo bayaanaaji njani, ɗi fewtuɗaa nde tagoore Allah, aɗa watta ɓe e laawol Allah, aɗa ɗaɓɓi yo Allah danndu ɓe yawmal qiyamati, bone yawmal qiyamati on. Jooni noon, ko honɗum yiɗaa ɓeydaandu ke ɗi heɗii ɗo? E yahata arta, yahata arta ɗon ɗon, e nden ɗon nokkuure, ko honno yirata piiji ɗi, sino avance de, ka ko honno woori? Ɗum ɗon, miɗen lanndii ɗum kadi. Gasi, inchallahu, haray, tigi tigi on peewal ngal ko Allah subhanahu wa taala jogii. Beru ko mi woni yottinde kon, hino barki ɗi ganda ngal, min anndi niveau na ko yimɓe ɓe yi'ata kon, ma ko ɓe nanata kon. Mo kala haray no anndi beru alluwal mum ngal, beru ko janngi kon. Donc, haray miɗo girriti wondema alluwal ngal no barki ɗi moƴƴa ko jannga kon. Ko Allah subhanahu wa taala woni ko moƴƴi e on tigi, yo on tigi waawu newinani on tigi, maana yilagol e aduna on, e yottina konngol makko ngol. E haray, battingol ngol e jaɓingol ngol ko immorde e makko, kanko Allah subhanahu wa taala. Kono noon no woodi piiji markooji lan seeɗa e nder ko mi jindata kon e nder aduna on, mi yottina. To anndita ɗo ɗen wano état goo hino e nder Amérique, no wiya Alabama, o yimi hannde, o miijita état ji ɗi nane mi walano mo. E on état, ɓay min ari ɗon waɗugol bayana, min heɓaali Alabama fof, kam min wawata tummbondirde, min waɗa bayana si wona e salon ka rewɓe moorata worɓe, worɓe moora rewɓe. Ko ɗon min waɗi ɗum on. Donc, anndita on bayana mi waɗi ɗon haa gasi, ɓay mi artoyi Alabama, tawi ɓe heɓi juulirde. Faami. Donc, suka men kelɗuɗo no ɗon ɓen, mi jitay no wiyete Zakaria, Cheikh Zakaria. Donc, ko ɓen fof piloti e goɗɗo ɗon wiye, Monsieur Touré, ko ɓen fof piloti haa jama on jogondiri, juulirde heɓi, ɓe ittoyi karmokoojo e état goo, ɓe addi ko janna ɓe, hiɓe janngude. Ɗa waawi wiide ɗum noon avanci. Donc, première fois argol men Dortmund kadi, ɗon kadi ko salon ɓiƴi gum min wanno conférence on. Ɓay ko mi arti ɗo kon, min udditoyi juulirde Dortmund, ko min tigi julni e nder Allemagne. Donc, wona Paris première fois an argol ɗon ko salle loi. On faami, artugol lan, artoygol lan ɓaawo muɗum, parce que hari mi arti Paris, si mi ari ko mi ari ɗo kon, tawi ɓe heɓi nokku ka ɓe fotta, ɓe juula, ɓe jannga. Ko mi arti ɗo, tawi ɓe heɓi fayɓe 100 e capanɗe e goɗɗum, wonɓe hunjaade, wonɓe janngude. Donc, ɗo waawi wiwde, sifa ɗin ɗon piiji, haray e bawgal Allah subhanahu wa taala, ɓay kanko woni fewnoowo on, na mi woni fewnoowo on, hay min e hoore an, peewal an ngal ko kanko jogii. On gelike, haray miɗo waawi wiide tigi tigi on hino battinde. Muraadu moƴƴuru e da'wa on, alhamdu wa shukru lillah. E ɗi dawaaji noddooɗo e Allah nde wonde. Ɗon ko ka ɗiɗo ɗi bayanaaji fof, e yaadude nafoore majji, ko min yi'i, ko woni e battinde, yaha e nokkuure hala ɓe alaano juulirde, ɗum saabo haa ɓe ɗaɓɓa juulirde ka bayaana waɗe, ka ɓe rewa Allah. Jooni noon, si ɗin ɗon fof feƴƴi, ko honɗum kadi nashatatul ukhra ɗe jogiɗaa e ɗee ɗoo golle bayaana? Piiji honɗum kadi waɗunoɗaa heen hara ɓaawo bayaanaaji ɗin kadi, ɗum ɗoo kadi hara ko nafoore jokkutoonde, nafoore julɓe ɓen fof? E gila e pinal Islam haa e honno julɓe ɓen ɓe waawata renndirde, kamɓe on, haa e kamɓe on e aalamu on fof. Ko ɗum men lanndi. Jamil Jiddan, haray, programme ji goo ɗi on tigi jogii, tawa Hara si waɗugol bayanaaji ɗin feƴƴi, ko programme ji jokkere en ɗan ji. Sampani goreeɓe, des amis d'enfance, goreeɓe, ɓe on tigi yangodi, ɓe on tigi weltiri naɓdi fii Allah. Men jotto men yewta piiji debaaji ko fewti aduna on. Surtout noon goreeɓe hamɓe tata kamɓe ko sengo wooto ɓe yaari intellectuel ɓe ɓen. Donc yewtugol ɓe haa ɓe annda kadi l'islam o, ɓe weltora, ɓe waawa jokkude. Donc men yewta e fii politique, fii sport, piiji buy, haa buy e maɓɓe, fayda ɓe fof, ɓe jaɓa kadi diina kan, ɓe jogitoo ka. Donc, sifa ɗin piiji. Donc, haray kadi ka jam'iyya, Jam'iyyatu Nasrul Islami, ɗon won ɗon, haray ɗo jonna ɗon, miɗo halfina ɗon fii ko ɓeynta kon ad-da'wa saqafa. Donc, la prédication de la culture. Donc, ɗon kadi sifa tummondire ko min wawata waɗde ko yowiti e sensibilisugol sukaaɓe ɓen fewtitaɓe fii tren sengo diina kan, cadre ɓe intellectuel ɓe ka duɗe towuɗe. Donc sifa ɗum fof on tigi hino waɗa kadi ɓaawo da'awa, inchallah. Ko hikki ɗon, Ustaz, ko min faala kadi hara aɗa yettini konngol e wasiya e yimɓe jogoriiɓe jentaade nde ɗon nde yewtere, gila ka diina maɓɓe, teenti ɓe annduɗaa no nodditi Ahlu Sunna wal Jamaa, ko honno ɓe wuurdata e nder Islaam on, kamɓe e Islaamiyankooɓe, kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, e kamɓe e aalamu on fof kadi. Min faala hara aɗa jokkiri heen seeɗa bayaanu gokkunni ko annduɗaa hara qalilun minal aqwali, kathirun minal mannafi. Ɗum ɗo kadi minen faala ɗum. Wasiya an yimɓe heɗiiɓe nde ɗo yewtere, gogo on ko ɓe annduta wondema haray Sa Tayib ko suka miñiraawo ɓurɓe ɗuuɗde e maɓɓe, geɗal ɓurɓe ɗuuɗde e maɓɓe, almuɓɓe maɓɓe, taalibaajo maɓɓe, wonaa hewtuɗo ni boyi alluuje e towude kañum e duuɓi towuɗi. Haray miɗo torooɓe yo ɓe wi'u tigi tigi on ɓe ɓuray Oustaz Taib, ɓe janngay, ɓe ɓura Oustaz Taib, ɓe wona daa'i, ɓe ɓura Oustaz Taib fes, ɓe fixa ɗum objectif, ɓe nanngana ɗen golle. Inchallah Rahman, e Allah subhanahu wa taala ko o yaajuɗo, ko o dokko, mo waawi okkorde ko o tagi kon fof, ta ko o jogii kon ɗuytaaki. Haray miɗo nodda ɓe faade ɗum, no nodda ɓe faade e janngugol ngol. Du'aatuɓe ɓe wonɓe yottinande Allah ɓen, haray yo ɓe waɗu priorité huunde arande ɓurnde mawnde janngugol. Ɓe duumo e ganndal ngal, ɓe yottina ko ɓe anndi kon, ko ɓe faami. Maa o wi'unno, "Inna hazihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin. Ana wa man ittaba'ani." Min dey ko laawol am ngol ni, miɗo nodda e dow ɓannganduye, ala basira e ala ilmi. Donc, ko dow ganndal mo noddirta. Watta goɗɗo hawtu noddude ko janngaali, wi'aaka ko ma heɓa doctorat ma ɗeya gannde, kono ko noddata o ta ɗum no ɗaani. So a wi'i hannde mawdu on ko fii julde, ta nen julde ɗaanine. Mawdu on ko fii salligi, ta ɗa maîtrise ko wowlata ko. Donc, noddi ɗum e du'aatuɓe ɓen kañum e laɓɓinangol Allah subhanahu wa taala, kono mukhlis, ta objectif on ko ɓe faandi e ko ɓe noddanta kon ko Allah, ko Allah ɓe faandi. No hawnaaki noon ka goɗɗum goo yaltoya toon, kono tawno hara ko Allah woni ko ɓe faala. Ɓayna Allah accitirtaani jiyal makko wonngal dogande fii makko. Ɓay no daali, "Alaysa Allahu bi kafin abda." Hara Allah ronka yonde jiyaaɗo mum, o ronkata yonde jiyaaɗo makko. Mo neminde mo moƴƴaade e yedduɓe mo. Naamno noon, an dariiɗo feewi, are feewen kadi. O accirtaa mo. Kono noon yo taw hara objectif on, ta ko Allah woni ko on tigi faandi, wonaa jawle aduna ma ɗum innde ma manteede. Donc, musidɓe men sunnayankooɓe ɓen, ko wiyetee sunna, ko ɗum wiyetee alwasatiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Yani yo ɓe wonu hakindiiɓe, wota ɓe wonu fantinɓe, wota ɓe wonu yaaɓuɓe jaasini. Yo ɓe wonu hakkunde ɗon. Ɓe hara ɓe yennaali, ɓe aybinaali, ɓe heeferɗinnaali. Ɗum fof jeyaaka e maana e finde men nde. Hara kadi ɓe hayfinaali keeri sariya Allah ɗin, sariya Allah on, ɓe yeeba mo, ɓe accita mo, ɓe enna la base. Yo ɓe wonu hakkundeeɓe tigi tigi. Donc, ɓe jannga defte sunna ɗen, wano Sharh Aqidatu Tahawiyya, Ɓen ko très important e Tilimasengo aqida on e finna ɗen. Ɓe jogoo jikkuuji moƴƴi labaaɗi, ɓe wona okkooɓe, ɓe wona laaɓuɓe, ɓe wona beɗuɓe, ɓe wona neetiiɓe, ɓe wona yondiniiɓe, ɓe wona hippuɓe gite, e ɓe wona, bi maana, yimɓe yewtideteeɓe, ɓe wona moosooɓe. Ko ɗum watta si yimɓe ɓen waawa ɓattaade ɓe. C'est-à-dire ko ɓe suusino yimɓe ɓen, naa yo ɓe wonu ñaaɗuɓe, siccuɓe, ɓe Qur'aani, "Walaw kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik." On ton siccuɗo, ñaaɗuɗo ɓernde, ɓe dogete. Awa haray ko sifa wano ɗum, ɓe jaɓa wonde neene gootooɓe kadi. Ɓe jogonira, ɓe yurmonira, ɓe yiɗindirana, heɓa no ɓe noddira luttuɓe. Hannde sen ndaari ko julɓe ɓen fecci kon hannde. Ɓe woni geɓe geɓe, hannde ɗum no wonani heeferaaɓe ɓen ndondi, no wonani ɓe welo welo moonanaaɗo, hiɓe lanca leyɗe julɓe, ɓe wara guluuji guluuji julɓe. Tawa hiɓe jooɗi. Par exemple, wata ko sifaade ko fewndi kon, tuma lanɗo julɗo adda haa wootana o jooɗi, taa ko on ittirte wa boobo, ɗumanne ɗum ko anngal fottugol julɓe ɓen e anngal yiɗindirgol maɓɓe. Haray ko ɗum ɗon mari ko mi wasiyoo jamaa o. Alhamdulillahi, ɗum ko kunni ɗo, ko lutti ɗo. Ustaz Tayibu, ko honno peesirɗa hakkunde diine maaɗa ka e gurdam ɗam? Ila no woodi an kadi leeruuji hara ɗin ɗon kadi a foftoto ɗi, hara miijitoɗaa piiji gurdam maaɗa ka, miijooji maaɗa ɗe fii hara ko ka fii dewe Allah ɗen tun? Ala kulli hal, julɗo kan, gurdam makko ɗam fof ko diina. Qul inna salati wa nusuki wa mamati wa mahyaya lillahi rabbil alamin. La sharika lah. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Julɗo kala yiltondiral makko ko woni yiltondiral diina. Nde mo waaloo, yo wonu ɗoyngol diina. Nde mo seppa noon seppugol diina. Nde mo jala noon jaleeɗe diina. Nde mo ñaama woni ñaamugol diina. Nde mo voyage wona voyagugol diina. Donc, ala kulli hal, ɗo ɗuuɗi programme ji daawa, ko ɗum ɗo fowti moƴƴa noon. Moƴƴa. Ko waɗi noon, ni Allah hoddi tan haallan tawa dawete. Mi uddata, mi udda magasin, mi uddata, mi udda bureau, na mi fonctionnaire jo, na mi fonction publique. Waaltoɗo haa nder nde mi faaɗa, mi ara ɗon ɗo yumma wuurno, mi ara mi hiwroɓe, mi jooɗo, mi wona ɗon haa. Donc, si woni tenen ta ko kiikiiɗe, seeɗa may bayano, mi tawta mi bayano mi arta. Donc, sifano ma si tawi ara mi noddama e ley njanoɓe ni, mi prépare voyage o, e mi arta. Donc, haray miɗo mari temps rewtugol defte, miɗo mari temps ndaargol livre ji hangol Alyahuuda e Annasaara, miɗo mari temps jooɗdugol e goreeɓe am, mi waɗa ataya, e mi yewta fii ko fewndi ka leydi amen, min ɓeydondira. Aɗa mari temps sifati ɗo piiji fof, aɗa mari temps yaltugol e sonnaaɓe am ɓe, mi yaada restaurant, jardin public, maa ɗum mi e baykoyanko. Donc, ɗum ɗon, miɗo mari temps jokkugol enɗan, dennabooji, hara piiji jokkere enɗanji. Ɗum ɗon fof, miɗo mari temps muɗum. E muraadu moƴƴo, ɗum wonta ɗaanagol normal, kañum e reposagol e fowtagol, ɗin ɗon fof miɗo mari temps. Donc, haray ngurndan daawa ɗan e ɗawan ngurndan hedditiiɗan ɗan hino yaadi, ngurndan hay gooto tan sonjaa oya. Ko won tun kala ko mi jokki, so tawi programme daawa yani, haray ɗum ɗo waalike taw. Ko noon on tigi muraadu ndu woni tigi tigi on. E projet ji ɗi annduɗaa ko ɗin ɗon jooni, woni ko wonɗaa fewjande haa ɗo ɓeydugol jamaa on jooni, ko holɗi projet ji ɓeydanɗaa ɗi waɗuɗaa ka miijooji maaɗa, développement islam on, haa no woniɗaa e ɓeydirde yimɓe ɓen ka diinaaji, ɓe waɗa juulirɗe, ɓe mooɓondira e bayanaaji, ko honɗum kadi projet ji woni ko miijaniɗaa jamaa on? E haray projet am ɓurɗo mawnude on ko ƴettugol oo ɗoo mouvement da'awa, wonɗo ka yaasi, wonɗo ka salji, artira mo e nder ko ɓeynta kon dans un cadre constitutionnel, c'est-à-dire sukaaɓe men wona ɓe yaltuɓe janngi gannde lugguɗe informatique e fannuuji fof, wonɓe sifa sukaaɓe ɓe mi découvrir Paris, janngi ko Sorbonne e ɗuma, e sifa ɗum. Objectif am on ko waddugol ɓe fof konngol gootol, huunde wootere, ɓe anndondira, ɓe ƴettinana adresse ji, ɓe wona bloc doole moolanaaɗe ko waawa yottinande Allah subhanahu wa taala diina makko kan e nder Europe on, e nder États-Unis on, e ko ɓenta kon a milieu occidental o, yimɓe sukaaɓe wonɓe Paris, e buye maɓɓe ko Sorbonne waɗi, jogii doctorat ji, jogii master ji, no hunji Qur'an. Donc, objectif am on ko yo ɓen ɗon tuto jooɗo e nder Occident, ɓe janna, ɓe waajo. Hara naa tuma wiyaa ko tuma Oustaz Taïba ari wasi yimɓe mooɓo, maa si aaya ante. Donc, ɗum no woni projet am njano, parce que ko ɓen ɗon, si ɓe yiitidii ɗo e hakkunde Amérique kañum e Europe, ɓe yiitidii, ko ɓen kadi waawoyta artoyde ñande goo ka men, deftere nden ñaawiree. Faami? Deftere nde, deftere Allah nde ñaawiree, ta na bombure fetti, na terroriste, na guerre. Haa ko élection ji laaɓuɗi pos, ta kadi ko gaynooɓe haaju, ko cadre ɓe. Si ɓe nanngii leydi, ɓe waawini naɓude. Ɓe naɓirande no Allah yiɗiri, no o faalira. Ɗum ɗo Allah no seedani lan ko projet a wonɗo très important wonɗo alimaade ka nder wonki a. Kañum la mari projet important waɗugol institut islamique njano moderne. Faami, heɓi parcelle ji mum ɗin haa gasi ko financement on woni e fii muɗum. Kam wawata jannude, ɓe ko Allah askini ko mi adda scientifique ɓe, conférence ji moolanaɗi wawa wadde ɗon sukaaɓe tafe ɗon, ta ko gaynooɓe haaju. Donc, waɗi ɗon jogii projet ji ngani. E haali waggo winndugol yimɓe ɓen gila Europe ɗo haa Amérique. Annde ko yimɓe meɗen jeɗoɗe. Nden ɗon feere, ko honɗum woni heen feere ma? Bien sûr, bien sûr. Nden feere ɗon hinde animi moƴƴa sago am kala yimɓe me'en ka woni e nder aduna Allah fof, surtout noon Europe on, États-Unis on e Canada on, fof mum enregistroto mo kala innde mo winde, accordani numéro, haa gasa annde ko enen ni, parce que so tawi enregistreke e nder Europe o, e nder États-Unis, ko fanɗi on heɓay wano à 2 ou 3 à 4 millions yimɓe, ta ko yimɓe me'en. Ɗon si wiyama ɗon juulirde men nde Liège, ta ko 500 000 euros nde lanni fii yo gaso few. Si tawi ɗen jogii yimɓe 3 millions, 4 millions, mo kala si itti 1 euro, 1 euro haray 3 millions yalti. Ta hara na haa wowla haa ronka, noddo yammi to mi wowla haa ma pota e hoore. Ko tappugol ɗum logiciel o tappa ordinateur on, inɗe yimɓe ɓen fof yalta. Mo kala message mum naɓe ka email mum, 1 euro no landa no kelkaari. Hino ɗo numéro compte bancaire men o, on tigi jooɗo ɗon ka makko, o poddo 1 euro yahata. Donc, e nder 5 minutes, haray 3 millions d'euros yalti. Donc, si waɗi objectif ji. Alhamdulillah, Oustaz, jooni noon a jaaraama. Min weltiima tigi tigi. Jooni en jokki ɗon, ko a du'ana men, du'ana jamaa on fof. Inchallah. Kala jettoyɗo kadi oɗo cassette, Allah waɗana mo barke, jaɓa diina makko kan. Inchallah. Machallah. Ko landal gootal mi jogiti. Ok, gasi Oustaz Abdoulaye. Inchallah, haray min ko ɓe ɗo kan no mari landal. Inchallah, haray min ko mi landoto ko landal gootal, haray ka dewol ba e da'wa on to ɓe landude. Ko ɗum woni passion mo haray min waɗugol ɗum ɗon. Hara vraiment so waɗi ɗum ɗon, alhamdulillah, on itti ronkere nden fof. Jamil jiddan, ko woni passion ngal tigi, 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 ko si mi yii mira ngal ñiiri no ɓanna, mi yiya yimɓe no ari no ñaama. Faami? Kañum si mi yii neɗɗo aanuɗo maapiɗo no ara, mi ittana mo annde nden o yaha. Ɗum no wallinana wonki kin tigi tigi o. Machallah. No welanmi. Alhamdulillah. Allah lanndo ko honɗum wasii ɗon menen wonɓe Europe ga, jogiiɓe ga ɓeynguureeji, honɗum wasii ɗon men? Enen wuurɓe ga ɓen. Ko on lanndata ɗon. Gasi toujours ko mi wasii onon wuurɓe Europe ga ɓen, ko on jogito ko iwtuɗon Afrique kon, ko woni kaŋŋe, ko woni keye kon, taw jaɓu Fuuto. Needi mawɓe men ɓen Fuuta. Deftere Allah nden, sunna Nelaaɗo, juulugol ngol, ɗoftagol suddiɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen, ɗoftagol geɗalɓe ɓe mawɓe maɓɓe ɓen, ɗum c'est des acquis ko heɓuɗen, ko altuɗen e diina men. Ko yo jogo ɗum haa satta ken, ɗaɓɓon nga ko wiyetee courant, ko wiyetee formation ganndal moolanaangal, ko wiyetee nafakaaji moƴƴi, ko wiyetee ñawndagol si nawni, si faɗi piiji, ko ɗum no woni alaa to. Kono amma noon ɗum ɗa ko enen jogitii ɗum kadi alaa ɗo ɓe yii kamɓe na ɓe yimɓe. Ka gorko jombata gorko, debbo jomba debbo, ɓen na ɓe yimɓe. Ko tawi jokkuɓe e ɗum, so en jokkiiɓe e ɗum noon en perday. Ɗiɗi ɗi noon haray ko ɗum mari ko mossi o. Alhamdulillahi rabbil alamin, haray ko yewtere men nde minen Oustaz Taïba, haray ko ɗo woni hattude. Haray inchallah, haray ko waɗi nde ɗo yewtere. Min Abdoullahi Diallo, ko télé men woni ka men, ko Nasrul Islam mi janngi. Oustaz Taïba ko karamokooɓe am. E Oustaz Amadou Moukhtar Balde, ko Guinée Bissau ɓe ɓaŋori, e Cheikh Djibril Abdoulaye Djibril Bari, haray ko Dalaba woni ka maɓɓe. Dalaba ko Mutasimina kadi. Dalaba Mutasimina o janngi. Mutasimina. Machallah. Haray ko joganino en, inchallah, caméra on ko Mamadou Aliou Bari Koyin. E Mamadou Aliou Bari Koyin. Haray deuxième on ko Oumar Diallo. Mamou, informaticien, haray ko menen jooɗinoo ɗo fii nde hirdaande menen Oustaz Bassi e Oustaz Tayyib. Haray inchallah, Oustaz, meɗen tori on du'a. Inchallah, inchallah. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. الحمد لله.